I pigs on the lead. Ayan ng bag, kumin matam na. Kurab min bag, min go pick off min bari dum haj. Ayan ng bag, kumin matam na. Kurab min bag, min go pick off min bari dum haj. Asikano, mayam kumin kano. Assalamualaikum banjab, assalamualaikum yewen ko rappla innovation on fo tamna bindi mon yettode mon on biyama yo ngone jam fo yata ko onon buri c'est moi votre sister Sala debbo mo lobali sawla mbiya debbo mo sange lobali yan do to julli manen del foot comme d'habitude dans votre émission préférée avec votre animatrice préférée de ton rapport préféré doto Matam précisément doto nganda woni lieu historique lieu mo nganda ala fo commerçant mo rawandon ala fo bateau mo rawando ala fo laane mo rawando en tagal men wonton ko Mauritanie rewel wité voilà la frontière on dit Mayengo do woni wag voilà han non kebi hobbe mawbe ndana nder ndanuji borom comment dirais-je comme Matam naabe on ngandi on son voilà sans plus tarder ndokambe tawin bandirabe comme d'habitude be mbaddo en be guldo jaw ndokembe bit goto comme d'habitude hein be mbade freestyle voilà RMG, what's up? Yeah. Sikano, mayam kumin kano. Midano, agora mbabe pustaron. So rabi yoban kam kutiriya. Adanyi kiliyan komi kiliyan. I don't give a fuck hey gore min kulan. Be gari member me agora mbabe wulan. Bitch komin mai be gari yurnar. So falka dani mo non way yurminar. So fini go mai den way unma dokta choy mai. But don't go find me, I saw fami, tora kasam, mi construire mon, bon rata, min comme rapport, mais rapport kamin, visan ton pour min ko angla moro, judo matam dona tangor, ramma bi den gile tangore, ken bi don boy à l'avenir, putain lu tax nit munul gore, ken du fi déconner rapu ju copie coller, on se connaît, te wurma bi wuran boy never give up, boy, ayanam boy. Kumin maram na, hey, gorab min bay, min go pivo min bare dum hay, ayanam boy. Képp ku joxoñ sa loxo lay dagg gisuma fi keneen sa boy bi tarna luñ fi talul mo di ndey arab lu yomb boy yi loolu lañ bëgg asemi warga wadani mi fartak mi mburi ziz ko mi musiba bay sen pan ne lijite sew ma mi ne non des danga don sentu nga gis ma dum sa metti ma ñamoy jiba koy ñibere mbeluma dogma mo do badanga mo anda horema ar taw min suba lo nganda min jatta ko jaw mi nguli ha joni min pudaki taw halo se he mi warma law halo se he mi warma law ayan namba min Matam naag koram min bay min go pick off min bari dum haj. Guy, it's your boy RMG G from RMG do to Matam odon bade big up e jillu mon ke do don biye ke bienvenue do e nder Matam hande do gondi do e groupe RMG te kadi on beltanama kal auditeur yi ganda yebobe onon be fof ay gor mon acca odon bade big up kal fuutange biyo bimam kadi RMG wari mam big up o ko G from RMG do to Matam. Yup guys, it's your boy Canopy from RMG Matam. Guy, madam big up on fof. On tell me now I'm go for in the moment duan bada when the fof madam big up. It's your boy RMG. Masala be pussy do hein. Voilà, surprise on ni ko RMG from Matam. Jungam nanaga woni ga ko kana, jungam nyama ga woni ga ko G. Mashallah. En gatan Jean pour présenter mi nam dobe. Men ko kana nam jomi. Kana nak Moussa va. Encore une fois bienvenue dans l'émission Nul Dable Aspi. Hande do to Matam. Tagal men voilà royal donc Sénégal Mauritanie la frontière tagal non xol wombe RMG hol RMG ummi et hol année mo RMG naté gemo et votre parcours sala wala big up no fi en fait RMG ko groupe de rap ko team gari ay RMG ni yaaju quoi RMG ni yaaju kere RMG hande wana 2016 wana 2018 RMG boyi RMG ko gile 2014 bra wi dama quoi wala 2015 di don parce que wana hande boyi quoi alla wadi hande amin kewno e hono artiste yu kewdi mais yi ha aussi mo wonti dido mais timo kam nando ha joni timo kam momen yaaji ko maram fof wana lega ko maram fof kiti so ya maram fof wana maram do ran quoi ko maram en tant que région fof parce que tim jaajo en wada fof en wada festival en wada affaire de culture en wada fof dans wada sport wada fof du won RMG hande woni rendo bamtare gandal hande sa wi rendo woni ena fo ngari yimbe ena fo mbaden mbolo yimbe ngono go bamtare nak sa nenu parce que rendo hande tahar bamtare no woda wa
so bamtare nde nak sen ara nak yadere ke gandal quoi kedi gandal woni fof hande inde nde ardi ko départ wonano RMG wonno ni mais ko deux groupes rendina hakkunde Monte Black e BNGS rendina min dendini beele min mbawa dañde doole e mbatti ɗum groupe goto mbatti ɗum RMG mais ko deux groupes rendina ɗon quoi en fait e nder haalama oɗo question jiiɗi min ko ji manam oɗon kewno depuis 2014 puɗɗum ɗon on kewno mais à la fin on garti on goni diwo joni ono diwo mono hol année puɗɗon RMG mom exemple au début ko affaire enfant wonno affaire suhaɓe wonno min ko groupe min gonno te sa wi groupe kam rende wonta himɓe ɗiɗo ha kene wona diwo RMG to fuɗɗirnoɗo min dendino groupe aji min dendin himɓe heewa pour wawde comme rendo mo wima nane o pour wawa rendinde doole adda ɓamtare yimɓe fof mbawa yadude gandal te kadi yimɓe jira tan kene jaame mo fof anda janggo mum ko mane par ce que RMG yimoɓe tan ɓuurino nomin poti ni oɗo diwo mo jeera ɗo hen o par ce que sa daari nden RMG minen hamin timmini 5 walla 6 personnes mais ɓeɗon 6 hande neɗɗo o yahat tan anda fof janggo holto weerata ɓe hande nan banggue goɗɗo ɓe natti wonde ɗo ɓe nene affaire uji goɗɗi mais kadi drapeau RMG o dal min haysino ko goto wonno sa continuer jaggude mo ɗum tagi minen ɗiɗo ɓe ɓaade minen gondi ɗo henne min mbaɗi représente 6 personnes ɗi foof woni diwo mo jeeyata ɗo henne woni minen ɗiɓɓe comme no wirmana ni RMG fuɗɗi o 2016 amin daba hen kam game o fuɗɗi yaade ko 2016 mais diwo oɗo mi rayide ko fuɗɗi koye 2025 oɗo 2024 o e faade 2026 o par ce que nden no wajiɓe fof jeeyi ha min jiyana e goto nde min cali drapeau oɗo cuuɓo min continue kadi minen ɗiɓɓe hamin jaaha ha kamɓe kadi ha joni hay sa yiyaniɓe ɗo haɓe jooɗi sah ma yiiɓe programme uji ma yiiɓe affaire uji foof ça veut dire ha joni 5 personnes ɗi walla 6 ɓe ha ɓen ɗo mais diwo o dal ko waɗoɓe interprété rek waɗoɓe représenté heddiɓe te kadi hamin mbaɗaɓe big up kamɓe foof kapton mbawi wonde amin calminaɓe plus de 100 personnes woni caggal moɗon mais yimɓe fof ne gandi monon fof mi jogui talent vous deux là machallah allah hokki on talent mais pourquoi moɗon choisir wadde diwo par ce que enen fof eɗen gandi carrière solo ɓuuri wadde avantage laabi temedere par rapport e carrière groupe pourquoi mbaɗon le choix du diwo dokka men kana comme no mbiyani rek c'est bien sax gofone jogui talent e mum mais minen min gandi minen ɗiɓe so min nandini talent amin o ɓurat wadde garaw kamin jiiɗi ko nde mi ɓuura hebde ɗum quoi par ce que min gandi en waɗi compatible quoi en fait eyyi kadi konko woodi côté goto ganduɗa hoorema mo jogui to min mi ala on côté quoi kadi min woodi côté mo joguimi kadi konko on ala on côté ɗum te woni par exemple konko hande konko Allah hokkimo hande konko bammal woni tohormoko hande mo jogui voix baɗɗo extraordinaire Allah nokkimo on voix bammal woni tohormoko direct sah quoi on tohormoko direct kadi Allah hokkimo kadi mbaɗa yiɗo mo ƴetti e tohormoko ɗiɗon jikkoji quoi par ce que dande ne weeli Allah nokkimo dande welde quoi eyyi kadi min kadi Allah kadi hokkimo kadi côté goɗɗo on côté hollum côté jogade flow côté hamgo jogade technique mbaɗa widema eyyi on côté kadi minen ɗiɓɓe sa rendini ɗum tan amin gandi a heɓa ɗon affaire goto baɗɗo solide quoi ɗum tahi min jaɓani yaade goto fof carriére mum solo min continue kadi Allah waddimi minen ɗiɓɓe komin meiri ami minen jadata jamma ñalo minen gondata all time hay so min mbaɗi carriére solo sah minen gondira minen jadata min mbi rek comme ko ɗum noon rek min continue rek min mbaɗa di min quoi ko ɗum rek non minen ɗiɓɓe kam min mbaɗani min mbaɗa wiide men ala ko way sirnu min quoi pour continuité ran wontata inchallah amin gandum quoi e kana haalde mbiɗa continuité vadnen ɗo de janggo e janggo minen gam so tamin jaltinan moƴƴi eke ji mi artema manam onon ɗum ɗo wonɓe caggal maɓɓe fof par ce que mi wawi wiide plus de 100 personnes nen ɗo danaka ko feccere mata fof nene moɗon hono ɗum ɗon ardi ko liggey mon walla ko moƴƴere mon walla je ne sais pas en tout cas dal machallah won caggal mon koni heewi dal min kam wonko gandum hen kano wirma nani ni rek par ce que minen exemple ala komin jogui sona matam quoi te kadi no fuɗɗinode neɗɗo to jiiɗa e nder wuuro ngo aɗa jogui hen leegal nder wuuro ngo aɗa jogui hen galle e nder galle mon kadi aɗa jogui hen suudu e nder suudu ma kadi aɗa jogui kadi to leloɗa minen kadi holtomin gummirno min mbanno ko affaire de groupe affaire de sayed goto wonno parti goto wonno mais nomin jeeyi ha gandanɗa hoorema somin jalti wuuro banggue goɗɗo min parnorta par exemple Goury Siring walla Tantaji en walla Soubal en min parnorto ko Matam pourquoi pas minen hande hamin goɗen sayed goto rek min mbawa noddude Matam na foof hande ko mbolo woni doole dental tan wawi hokkude doole minen somin detti lawlamen minen tan ene wawi wasde yaruni par ce que ɓe ne mbawi yiiden koye men mbaɗa siisu mais ɗum jarani hande somin jalti kala baɗo wonde ɗo Matam na kañum min mbaɗa reposé à chaque instant ɗum tagi noon minen min jeeyi ha benne instant sa yi sa commune Matam naɓe ari min ɓeydi kadi fonkudemo c'est pour que créé ɗon drapeau walla créé ɗon hymne mo gandanɗa hoorema natti wonde leegal gotal malla natti wonde affaire haydara to no pamirta ɗum tawi min gaddi ko Matam naɓe o tawi ɗum kadi accani e goto
amin gaccana e goto kala maaro hay an jeeya dane ma yo hen jeyɗa par ce que maram wona maram ɗo en rek ko enen ɓe foof min visani e maram commune oɗo ɓolo mais kala to ɓiɗɗo ganduɗa hoorema e nder région matam e gonɗa femme ka matam naji ganduɗa kadi oɗo slogan hadi ko hen jeyɗa quoi par ce que hewɓe hamin jiiɓe pamani ɗum minen hannde min noddi ko dental ngal wawi addude ballal ngal te kadi yimɓe fof so denti rek gandal arat yimɓe kadi mbawata kadi dañde ko heewi minen nomin jeeyi hamin gandi ɗum de min guitti affaire de légal gotal min batti affaire de sayed hannde fof hay goto min gaccani wuuro ngo fof noon ko yamin jeeya région fof kadi ɓe mbaɗami big up kadi ha joni kala matam naji kadi mboolo moye doole mais caggal ɗum noon par exemple par ce que on diwo ma annede fof manam so wi face à face ande inde goɗɗo on par exemple joni min mi wawi yiide on mi anda won LMG mais mi anda hol gonɗo ji mi anda hol gonɗo kana eyyi joni ça fait l'occasion manam janggo so neɗɗo yi on wawa andide on mo fof waɗa présenté o wi ko min woni kaari kadi holno inde nde ardi comme no yarat ni rek neɗɗo fof am to jiiɗa fof ene waɗi to ummiri e kadi to ganduɗa hoorema to fuɗɗiri min moom personnellement indam vrai mbiɗa ɓuuri andirede Elage Baba Mal Niang te kadi wona kadi wasa yidde hollirde hoɗum walla kadi yimɓe fof yo gandu min woni holon mais min ko Bamal direct woni tohoram te c'est la première fois mbiɗa jooɗo caméra ji en tiimi yam mbiɗa haala ɗum ɗon te kadi so jii kadi min mbiɗa waɗa musique ha hannde mbiɗa rewe game o pendant presque 10 ans mi oppani so ganduɗa hoorema min ɗum ene jeeyayam quoi to jiiɗa yam fof aɗa foti yiide am musique par ce que to indam haala fof jeerawa musique wadde min somi waɗi musique mi yaha ha gandu mi hawnaki somi wuuri ɗum kadi mbiɗa foti wuurde ɗum jaaɗo hay haalis indema sa so ƴowi sa haalis musique jilli hen on wawi wadde musique te kadi so garti kadi Elage o kadi sa daari sa waɗi décortique Elage o gasiri ko DJI woni alaji waji men mbiya noon jiyo oɗon nak ƴettumi nak pour wadde repetel game o ƴettumi Elage o guittumi elo gaccumen jiyo ɓolo joni woni jiyo ha joni sa nani jiyo woni Elage mais a majjan rek e game neɗɗo ma jogoɗa inde mo gandanɗa hoorema mo mbatta repetel voilà sa faami jiyo ummi koye Elage o kadi ummi koye Elage Baba Mal noon ardi joni kalɗa Elage Elage kam Elage inde neɗɗo mawɗo eɗen mbiya Elage Serigne Babacar Sy Elage ndo Elage Baba Mal Elage to ko noon rafuɗo ñagui duwaw oɓe décortiqué c'est ça mais ɗum noon nder haala ma nani haala Baba Mal notre papa Dani Ligno Baba Baydou Mal mbiɗa kam guinnirɗa manam holko woni lien moɗon ko bandiraɓe walla ko sihil bama walla hono lien moɗon ardi ha guinnirɗa Baba Baydou Mal aɗani ɓiɗɗo ham ɓiɗɗo meeɗa ɓiɗɗo ne woni tekkene woni hokko hoore mum tohara ɗum moom meeɗa wonde ko jinnaɗo ma rek ɓiɗɗo wawa wonde tekki après wiyen hokko hoore mum tohara quoi ko jinnaɓe ma rek mbawi arde tottuma nder inde te relation Bamal oɗo mo kalta ɗo hen o minen e Bamal ko affaire ɓoyde quoi par ce que wona min mo jiira ɗo hen o ko babam Bamal holko waɗi ko représente ko heewi e wona avenir am min o mais avenir babam ko baɗanɗoma affaire mawɗo bien vrai ko ɓe jiidani sa haydara mais des fois cihlagal ne yaha ha ɓuura ɓingu yumma te kadi ko on relation wuuri ɗon ala fof to darnaki paawo ala fof kadi kam ɗiɓɓe kadi to mbaddani ha min garmi gonmi afo paawo te paawo ala fof mo yi goɗɗo ganduɗa hoorema ko Bamal o ɗum ɗo par ce que bamam haalanno haala goto o wi min o no jibinnami nde omo fayi opiral hay sino ko debbo gonnomi ko Bamal o innirata wadde relation entre babam e Bamal ko relation mawɗo so wi mbeɗa haala hen hunde sa mi juumat par ce que kamɓe ɗiɓɓe ɓuuri andude mo fof ɓuuri andude goɗɗo holto darni ɗum mais rek Bamal ko sehil babam kadi ko bamum babam sah ko parent e babam par ce que bamam so darima hannde woni ko woni o kadi Bamal ne joue hen ko heewi ɗum tagi o ha joni o ala jubdimo o sah par ce que mbeɗa somo wano waɗandemo goɗɗum ko wona innirde ɓiɗɗo sah o waɗanmo ɗum quoi te kadi ɗum kadi minne kadi ɓeydimi wadde fiére e innirede Bamal o par ce que kadi ko histoire e nder famille amen ko histoire kadi entre min e babam te kadi histoire kadi entre babam e Bamal te mbeɗa salminamo no feewi borom dande leñol o waɗama big up kankone mbeɗa jogdemo lien min kalda normal mbeɗa yaha galle mo wel somi woni Dakar chaque instant komi jaaru galle mo hamin jiitira comme ko mbimami ko rek j'aime pas trop me montrer quoi ɗum tagi mi meeɗa jabde kadi darade plateau ji mbeɗa haala ala fof tomi yahani mais il est temps que nak neɗɗo sara présente o yimɓe ganda effectivement an woni holon ɗum tagi kadi gaddumen nane moɗon débat mo fof kadi wawa andude kadi ko addi Bamal o e holko tagi kadi min mbeɗa woni ɗo ha joni mbeɗa jagui micro mbeɗa yima kadi hawnaki quoi min e tohoram yeehi ha ben instant ala komin jewtata sona affaire musique min hokkam conseil o wiyami sa somi waɗi disponible sa somi yiiɗi wadde yenn prod yomi ar studio mo galle mo to somi ari toon yeehi ha bokkeyam mbeɗa wano arde mi haalnamo wiyami jimmi ko ɗannade malla jimmi ko connaham ɗum ɗo mais somi ari tohoram kalda mum ko affaire musique bien vrai que ça soit to padiram momi ɗo soit ardata mais ha joni mbeɗen ɗo mona yam quoi par ce que motivation ha joni hayso wonan tohoram sa mi yiiɗamo kal jimo nalanke aɗa foti yidde Bamal hay sino wona haydara mi yiɗmo rek guilo soit wonde tohoram te mbaɗmomi référence kanko ɓuuri andude ɗum ba en kibɗo Bamen Baydou Mal junior nan ɗo jooɗi so ñaami Bamal tan gay nangue oɗo voilà Bamal junior
Masyaallah elas baba baydi mal to matam kar anen kar ma haw den jigi anen tohara ne tohara ma ma se golem ah baba mal les deux amis kon si labi kala ngadon kan ngini don kan les deux amis les deux mes amis kadi alors janay e joni nokam bande o présenté o ay min go yimbe ngandiram papi ngandiram alasan mais inam artiste kam mom ko kana pi mbiremi biram ko kana pi kede hande mi finance ak ngendir mi dum horam ko en fait ay mi finance tan bi mo horam kana be rewon inam vrai min ko alasan ay alasan woni inam vrai wala mbiyam papi bangi nene men gab mbiram ko papi wa bangi baba men mbiyam alasan mi hande inam rapport budum andirede hande sa naari wuro ngar yilo papi wala yilo alasan a yita il faut mbiya kana pi mba yirude mi non c'est imam c'est bi mami toharam ko masur sek wa wona hay dara ngon ke toñam rek holluma rek ha joni rek odo toharam ko bamal sax mais min ke toharam hay so go randa dum ni sax mais minemo hande wayna ran ko hakuni bamal e masur sek tan way non quoi parce que min di ba ko na min way ni quoi mute ber toñ ma don beri toharam min ko masur sek wiré mais min kam inam vrai inam rapport kam mom ko kana pi kerim finance jour go tan gindir mo waram kana ay ber ya don e grand jam kam nanni me rab kam tay mandudu rab ay kebe hedorno rapport gormo ñinme berna wiye Canabasse imme fon gandim artiste modeste e galsen rap galsen e Canabasse kon woni idolam kon kedoromi joni waji be nodiremi kana parce que on kedoromi ko fur et à mesure pudim rabde bi bari min biram ko papi gitumi pio e kano mo kole quoi woni kana pi genre pourquoi bala choisir linda hoorema Canabasse te yene ko ngam en jigi do en ba malen si hey hal pour ka fo idolage mais min idolam ko Canabasse ko kan min hande min kam rappeur galsen hande so Canabasse woni idolam en hani woni idolam quoi parce que kay Sénégal ngonmi kay Canabasse hande wada reconnaître artiste international hande wana Canabasse ke kalanta halu mo dandi Canabasse an wala mte min jimomi jinmomi mais hande den ke idoluji do mais ni da fofu rende idol mum quoi mais min ko Canabasse woni idolam min hen bubni abdo en kami matal na an nani bida xam nani bedda ho el has monsur ha beltim do en ni bimi ja on no modon l'histoire la cendra der yo wadum kalame banyagal mangal hay sul soir nyaagi do barka rasulullah an lay o kana nyaagi do mais tagal dum non en galane manam onon parce que comme der hal mon na on bi on gonnoy groupe on benni on ngari diwo depuis no pudon diwo monde comme no projet mbadon hamta kamin hamako ji comme no wirma ni joni rek avant de wiye diwo gadi holto fuddiri te gadi mbiro ay wiide mo ganda gelel gorel kadi kal vérifier gadi ma andu gadi ko kalem go hadi ma wa wadum certifié RMG gilwiya RMG sa dari page jamen fof min meda jodade une année min badani haydara ta minen ko association yi ha ben instant no min baddum timde chaque mois de décembre fin d'année on min badat programme 72 heures amin cakri wadde 96 heures aji amin beede jouruji chaque année amin bada pop do festival do e der maram yi ha wada reconnaître hay so min badani sa himbe ngara da men namdo min tegon badani parce que yi himbe natini hay waddum sorale ne gandi ko wadata minen na gillen ha joni woni programme uji min badati woni côté artistique ma wagati ko min badata hen ko gila 2016 ha joni sa dari page amen chaque année mayi RMG no wada madam projet ha minen dibbe hande to min jarte do gadi ko non on lancer gadi min continue gadi min demina hen darto minen diwa amen déjà min jare deux projets taw ko minen dibbe projet mo min cakiri waddo no e wonde projet double dio gadi on gadi non gadi min badirno dum minen dibbe. Ok, Bana, comme vous êtes deux, à vous imaginer des projets, je est un projet. Moi, je comme résume, je comme décortiquer, nani. Quand comme une projet et combien de titres? Moi, kana. Yeah, comme no wirma ni rek, namin comme ngoni duo, min badi deux projets. Projet ma min chakiri waddo do rek, ko ndarma yi projet o wire. Ndarma yo wire quoi odi 5 titres ndarma yi say min badum choisir manam min won ke liggéey quoi min won ke liggéey dole ke wona liggéey tokos quoi min bima ya ndar njia min ganda ko jango min ganda ko bawo jango min ganda ko bofti min bima ran ya jodo ndara njia
kadi ko woni yesso darande yitere voilà a waɗi comprendre ko ɗum woni ndaari jiya on projet min cakiri wadde quoi 5 titres son 5 titres projet o 5 titres EP ay ɓen waɗi son worumo mbiyete darma yi on komin maranaɓe o son noon wiyete darma yi ɓe waɗi mariama debbo pullo ɓeɗe waɗi musique ɓeɗe waɗi haala ay wonde tolo en goɗɗe kadi ko 4 limtumi ɗo de je pense e musique o on 5 projet ɗiɗon ɗin 5 projet min jaltini quoi woni EP darma yi o on min jaltini 2026 o mariama non mariama wona debbo wona guelsa mariama ko debbo pullo mariama ko min ƴetti ko inde nderam par exemple e yo amin mbano wiide joni par exemple sala amin mbano wiide son o joni par exemple sala mais min mbaɗi préféré ƴettude son min mbaɗi ɗum mariama mais mariama kongonoyi rewɓe fulɓe fof debbo pullo no foti waade debbo pullo no wawi galle debbo pullo no wawi moƴƴude kadi cihlagal hakkude debbo e gorko ene woodi to haydara ala hakkude mabɓe to ko cihlagal bolol ɗum mariama noyi quoi ɗum mariama ɗum woni son mariama o eyyi si par ce que hande ɗiɗon titre mi jiiɗa fof hande musique o sa yi min ƴetti musique o hande ko jaruji amin kewɗi par exemple question ngaji hande pose min ɗo question ngaji kewɗi hande sa heeɗima son jaran kadi pose min question ngaji par ce que déjà hande tamin dewi quoi eyyi musique ko jar amin tamin dewre musique ɗo e yidde mamin jiiɗi musique o kadi ko teki amin mbaɗe musique o kadi ɗum te min ƴetti son musique o e waɗi kadi projet ɗum ɗo son goɗɗo kadi wiye haala kam moƴƴan kam haala no yimɓe ne kalama haala négatif yimɓe ne kala haalama haala positif joni ɗiɗon haaluji fof ko an ƴewat rek no darirta haala ka ni ƴewa an no mbaɗirta an carrière ma ganduɗa hoorema to haala tampintama to haala kadi hattama kadi yaade quoi eyyi ɗum goni projet ji kadi mariama mo explique ma mariama ko debbo pullo debbo ganduɗa hoorema ko kañum debbo no foti waade fierté men culture men e wonde kadi hakkude debbo e gorko en mbawi wuurde cihlagal to haydara ala hakkude mabɓe darma yi kadi la même chose kadi woni darma yi ke liggey min goni ɗum ke liggade sa yi sa joɗimo o fira mesure mande carrément ɗiɗo booji on ke liggade ɗi booji pijani quoi voilà. Ok Karam, merci pour l'éclaircissement. Je vais vous dire on va décortiquer deuxième projet. On va décortiquer deuxième projet. Quand on a titre projet, le pourquoi on choisir titre projet et quand le projet quand on a titre chaque titre aussi on a résumé et pourquoi le choix de un titre. Ça pas dire quand on a manam on deux projets, on trouve mbawi yade pour heɗade on hol plateforme. Comme no kano wiruma nanni rek exemple 2 titres ɗi ɗon kanko waddinimama joñen projet darma yi mais avant ɗum ɗon juste min jaltinino kadi projet goɗɗo woni 2D woni 2D quoi double D woni dundu ak D par ce que no mbirumami ni rek minen ko yimɓe ganduɗa hoorema min jadata koye histoire te kadi komin jiiɗi wadde fof min jiiɗi janggo somin jooɗi mamin kalta ɗum rek taw jomum ma andu mbiya nde hen boyji ɗum nde ko ɗo ngue esprit ɗum par ce que nomin gonirno groupe ni min jeehi nomin min gonno 5 min jeeya ben instant min gonti 3 ɗe ha goto waɗi en absente goto wiyete double D joni projet o nak kanko inde mo nde holko firti kanko en personne woni dundu de o woni gurdam e mayde woni 2D o joni min jeehi ha ben instant mbimi pourquoi pas ɓaɗo ala ɗo e men tene nan ɗo pourquoi pas mbaɗomen nder projet o nden nak e nder projet o nak min gimmiri projet o double D woni dundu ak D joni e oɗon projet nak en waɗi son joni yarini en waɗi son siyaw en waɗi son ko jurwi amin jeehi kadi son bawɗo e wat en wonde ni ley dunde ɗi ga min jaa hamin guurden ɗum noon kadi kam fof aɓe jeeya oɗon histoire joni ni ley dunde o dal ni ley dunde o pour dire hay kanko affaire uji mo ko neni hen quoi kanko double D mo mbiyatmami o eyyi par ce que kanko double D mo mbiyatmami o ni ley dunde hay kanko o moni hen te ni ley dunde sa nani ko son goto wolof momin mbanno son mo gandanɗa hoorema ko wona classe rewɓe ni mais ko pour wadde haalde rek wadde kadi wona wadde kadi dénoncé mais pour rek yimɓe mbaɗa accenté o ganda kadi waɗen yimɓe nanɗo ko haaliss tan ndewi par ce que moom fof ko nela hitek tan kam ni ley dunde moni rek boko ame yaside ça veut dire ko pour kadi wadde kadi éclaircir kadi ganduɗa hoorema ko woni ɗo hen ko guurten ko e kadi gona gorko walla kadi yimɓe aɗa wurde yimɓe joni yimɓe ayi dewgal watta joni comme ça ko compétition so guiƴe resama a resa rek ko affaire gandanɗa hoorema ene minimisement jeeha min kadi joni yarini aduna ko wayli nden joni natti wonde ndewen logique rek mais ko kaari waɗi rek jomum waɗat comme ça kaari waɗi anytime gorko ma sen resma ene jogui ala porsa ɗum moyen ngaji ɗum taki kadi yimɓe nanata ko heewi enen guura kadi caɗele kewde kadi e ɗum ɗon so garti kadi ko jurli o kadi on kadi ko son kadi ego trip kala projet momin gari rek waɗata son goto ego trip on kadi ko son kadi boom kadi pour kadi hollirde kadi komin rapport uji quoi boom te kadi
mbeɗa wawi kala jiɗɗo heeɗa ɗiɗon projet ha joni ko mbimami nano minen hamin jogui page uji amen kala page mo ganduɗa hoore ma ne heeɗe musique hannde kala plateforme sa naari toon a yiyat toon son uji RMG woni YouTube e Spotify audio mak kala gandanɗa hoore ma retto hakkille ma hokki rek son ne heeɗe ɗon sa windi RMG Matam rek a yiyat projet ɗi inchallah. Ok, machallah, merci pour l'éclaircissement de votre projet. Joni gattani kana manam caggal projet mon ɗi ɗon hol expérience mo keɓɗon hen e hol avantage mo keɓɗon hen est ce que mbaɗi des tournées? Yo sala projet ji ɗi ayi comme neɗa jurma ni rek projet ji hande min liggima hen no fewi min mbaɗi hen temps amin min mbaɗi hen kalis kadi min jalti wuuro ngo min jii ha Dakar min jefirama émission ngaji kewɗi comme no émission ma ni rek min jefirama to imam men min jii concert uji min jahan tourné ji sah e falde fuurne no fewi mais ko tourné jami fof min mbaɗi ko côté or side quoi côté Dakar o min mbaɗiri ɗum eyyi côté Dakar mbaɗi concert Bere Mix o min jeehi ɗum min jiino concert imam men o concert Dego Josi Family encore kadi min jii ɗum manam tourné o min keɓani wadde ɗum ɗo e Fouta mais min keeɓi wadde ɗum ɗo min keeɓi wadde ɗum Dakar par ce que hande ɗum woni mission amin ko amine mission amin wona question yerde nadde Fouta rek ni rek tourné Fouta par ce que minen Fouta min tourné ɗon par ce que minen comme nana min kalirma nane wona joni min puɗɗi Fouta min naari Fouta ko ɓooyi hande Fouta kala to naɗa ɓeɗa wiidema hande wotto jara e Fouta sa wi RMG ɓe gandi RMG très bien yeyi kadi hande projet ji min keeɓi hen avantage uji kewɗi par ce que nde min geeni projet ji tag min keeɓi ɗum ɗo artiste ji mawɓe mbaɗi min invité concert mumen ko faare Bere Mix concert mo komo sakiri waɗi 6 o Dakar min jii concert o concert ibam men kadi min jii toon min jii kadi émission ibam men kadi waɗaɗomo big up grand baɗo cool o invité min ɗum ɗo moko émission moko min garino o hamko yi projet ji ɗi kadi konko horma kadi o jaama e appui o hamga Fouta kam moom min jiiɗino waɗa tourné ji Fouta mais waɗa yasan kam to min gonɗo ni amine projet ji mum amine projet no fewi pour yaade Fouta amin joxanno tourné ji Fouta no fewi par ce que hande falde nde hande faare mogo en waɗa Bere en Thiel en Campengue en ɗiɗon vaye fof amin jahano Kanel en fof amin jaltano ko amin jahano normal mais kam waɗa yasan ni amin war quelque chose ko waɗi garaw village uji ɗi kala tan cohluɗa amin tan e village mom tan yo kono kala plateforme mo naati rek ma yi numéro amin ma yi waji bam staff uji amin ndi mba jokkotirama min mbaarde village uji ɗi vite fait e kala plateforme mo mbaɗa nadde ma toron contact RMG sa yiiɗi heɓde RMG heɓa ɗum vite fait ni kala village mo mbaɗa wonde kadi min toyre toon. Ok, bandiraɓe wonnani machallah ils ont des projets jehon law dokkemɓe doole haɓen dans tous les plateformes TikTok, YouTube, Instagram fof kala to mbiɗɗo plateforme haɓen toon caggal ɗum noon mi namdo on RMG holko bandiraɓe mbawi fadde moɗon? Oui, comme no wirma junior ni rek RMG mom ha joni min goni koye darma yiyo quoi te kadi e darma yiyo sa waɗi sehlo projet mum ha joni amine oɗon job gandanɗa hoorema par ce que min kaɗani oɗon min mbaɗani son tan min beddi ɗum ɗa hen rek pour rek yimɓe yo keɗo en waɗi histoire goɗɗi mo son uji mbawi hokkide gandanɗa hoorema ko on affaire min goni travail ni to kalderen ɗo par ce que vacances min goni temps o waɗi min disponible min goni koye profité no fewi e projet o hamin kokka projet o kadi jemmo mo mérite o kadi gandanɗa hoorema ha joni o ɓeeɗo wuurde te kadi anneji garoji ɗi kadi o ɓeeɗo wuurde woni hollum woni audio ma woni visuel ma woni kadi e projet ji ma comme tourné no haalir ɗum ni par ce que ko mbaɗɗa hunde foof en foti yaade ha ganduɗa waɗa aboutir e réussite gandanɗa hoorema moylol te kadi sen gummima transition en gaari darma yi sa daari rek après mun ji projet garowo kadi ɓuura kadi wadde de te kadi hamini hen kadi ni to kalderen ɗo hamini oɗon projet te natti woɗɗude somin paare oɗo rek goɗɗo ma are moon inchallah. mi namdi mama ko addi bone ko saabi kaɗo haal ye mais onon manam wa RMG onon o memama gauche o memama droite o memama au milieu onon mon juusa bone onon min jaa réaction moɗon ko tagi ɗum way waji mo kalda ɗo ɓe de gan min de ko mbira ɓe bippi walla ko ɓe noddini walla ɓe bippi walla ɓe mbaɗi ponsuji minen min janduma min nanan ɗum minen gay min nanat tan ko pabboje wuro ma won ni wuro ma wana mais minen kam ha joni min nana ni koko fayre air ni chaque ema chaque jeo pour te dire vrai kadi en plus kadi min boju bo mbira limitara ɗo ɓe ko boyji amin owro gonɗo sar Kanel o ɗon boy on boy pule amin so ari minen mbatamo dalal ɗo nice boyji heddiɓe jaaɓe ɗo ɓe 7 kilométre ɗo ɓe ɗiɗon boyji ko boyji amin ɗin boyji kay amin jambara kay amin ɓe darata ko mi référence uji mabɓe ɓe ko puleji amin ɓe mbatta ɗum jamais kono tan kala ɗum mais kamɓe cuusa ɗum non kon boyji ɗo boyji no mbirno kadi ko kasolum KSP de wala KSP ɓiɗaɗe eyyi ɓen ɗiɗon boyji ɓen ko boy jam ɓen ko boy jam poulain uji wonɓe Kanel walla manda Sindiou Ba ɓe Kunsu Bulo oɗon boy de oɗon boy ko boy amin oɗon boy Sindiou Boy la
on hande so wandi mahram no fewi ko minen te wandi mahram ko hanko boyamin kambe mbatta dum ko tan kala dum berani ko mbadum pour émission wele rek mais kambe mbatta ciusa dum quoi non pour te dire vrai wona gorum ni quoi kambe mbatta dum quoi kambe be ngene mojane carrière no mbatta dum ciusa voilà sérieux nak on kalum do pour émission wele mais kambe ame conscient be ngene kambe mbatta dum quoi moy lolu acci non halga yede bubu quoi acci non bubu moy lolu halde kan wi on ciusa be on kanga sa ha bipombe mais an jim namduma an bifuji kala suji gauche droite gondo di kewdo di ganda yimbe fotini dumen manam hannuko mo santi koy mon on bipam hannuko mo santi koy modal minen won problème ko hebde numéro amen hakar bipam dum sa te kadi wajibe ko mbarar do en ko minen mi mbarar suivre rek ko actualité mi jagi dum rek ko journal ni rek wabe ngarat tan benna quoi mais ha joni jomi ngo biere classe ko min biya min est ce que wajibe est ce que ben mbar classe quoi ko vrai classe o a halde rapport o taw kanko andani kanko kaldra wobbe ganda minen ko yobe ko wondo ko fido non minen wona dum de mi hokuma firnde wotere mi wadi 2 personnes goto mo gananda horema kanko habata koy neddo e goto mo gananda horema o habonto wuro te be ndi aran be gona gorum classe nak koy gemo jea ene welna gemo ko hen jea yombat classe uji mabedi mais jimi halandema kal bado classe mo limda do en be kam fo haali inde mabbe e nana haali wursogi naben sinju bamami naben kanel naben wurso naben kay rap wad kam fof hay goto mo pan mimi limara hay goto wurso na fof mbimi no buri lerde rek buri web e yo jimi halandema rek vrai classe woni hollum conseiller mo kokami classe o be awa umade wurmon ala hay ndiyam awa umade wurmon ala courant birtada suwabe wurman tampi liggay birtada meeruji wurma jiyan haydara birtada haydara liggay wurma arya njoba kalisma jaha nara isujo pour rek adana e jamma ha weerar winda pour classe rapport gor tawanar foti habanade wurma min go artistiquement kaldami quoi artistiquement kaldam parce que min biyam dum woni vrai classe c'est que sa yigeda nanta min gada yira amin piga ko heewi amin jogi mission godo minen ko mission min goni te kadi mbiyam wajibe jeeyi ha jettimi odon mission rek hay classe uji mabdi be gacca dum côté parce que holko heewi gananda horema guri mo limda do ende fof fo ne wadi problème te anana hay gor rapport mabbe na haldum wat ça veut dire wonde mabbe artiste est ce que wutto ha joni ni wadi dande ni jeri namdade ji ha jomi atema mais est ce que banda be mbay fadde mo don tala gor mo ganduda fayda manda manam trago manam fayda ko manam ko kido ho bifu kewdodi ay comme no kalduden nanni rek comme no biruden nanni rek ko question d'actualité parce que classe uji mabbe yeyi ha bokke actualité ganda horema kalto jodda hay mawbe ne jodo e galle mumen malle jodo e grand place uji en jewre e oron affaire ça veut dire wonti actualité yimbe fo ne hay mo ganda musique be sax en gondi hande be nen classe ndira en fait te kadi RMZ o bimam ko rek amin ngone mission ngaaj pour habanare wajibe mais des fois il faut kedoda RMZ deggantan pour ganda taw amin classe wala min classe an parce que bindula men e bindidi dum tek min bi ko wona gorum il faut kedda so amen en tant que gor wor wad hay baflo wad écouteur en tant que gor taw gor a wondani mbada décortiquer couple jamen pudda andude minen holko min kalar parce que min biyami yimbe ab kedo min me ha jombe nanani min quoi te sa so jehi plateforme jami be kedi mabe gandu holko woni classe te nan ton quoi. Ok, merci Kana. Di l'émission danaka gassi manam holko pandon min namdo won te min namda hon an timani e kadi kala min dernier moment no pamirtani rek exemple hamin paranoir namno min question développement question mo gananda horma taw en yalta des fois cadre musique c'est quoi parce que yo parce que minen hande ko bimam ko rek ko on mission min goni ha joni woni holum développement o quoi minen musique o ko ganda horma ko branche gor rek jaay développement o mais adar développement mbami min gam ko message gor mbada mi lancer rek e peuple am e ganda horma imbe wonbe falde yebobe émission fof denten gonen goro quoi te kadi artistiquement kadi artiste ay honon be ala mbami conseil de goddu gari sona liggey affaire influenceur uji affaire de micro central uji affaire concert aji sa jobi ha hol niveau holto jettinta barma o kambe de warma ha be jiluma quoi ala secret ko liggey rek moy fay te kadi oron esa mine oron affaire te kadi ko nena continue oron bade kadi big up kadi e gargol mon doyani oron beltanan feey de la part de RMZ. C'est un plaisir ngenda joddede e RMZ mo Matam be kay projet mabbe kay podkul mabbe kay ngenda développement mabbe avantage mabbe e kay ko be jidi manam be kalim do en message mbadi lancer des messages mbadi conseiller machallah no bandira on jarama à la prochaine pour un nouveau numéro parce que